jam geno waali fini wiiti e men ñande Aaɓnde 17 Juko 2025 ine hawri 22 dew haran 447 fer météo leydi Mauritanie ndogu leydi Mauritanie labtan hande nemo fodde 40 ha 83 e nder temedere hendu wi foru ndu jaawi ko mum yahan e 26 km/h moynaange yettoyto 36 Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob yo jam ñallu ñalene nder hen